fotare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tottoro law fotare wo hombo ko waktu yoni ha to masina kami ñoro ene jeeya e gardidi kabruji men terre watti dogde kono teskama ɓen ɓe galleji men lombita ha hande ne goni e mette mumen gam hollirde koɓe dokka ko yonata hebde galleji to leydi Mauritanie hoorejo leydi Ghana a noddi hoorejo leydi Mauritanie gam fammindemo caɗele gonɗe hakkude CEDEAO kam e leydi Mali to leydi Mali discours hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta e télévision mo leydi Mali wo erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde moɓodirta gona a neɗɗo goto to Guinée Conakry colonel Doumbouya miijaki uddude keeri mum hakkude mum e leydi Mali wo holliti leydi makko ne udditini kala a leydi sehilaɓe Guinée to Côte d'Ivoire lana ndiwowa air Côte d'Ivoire dartini golle mum ha laaɓi faade toon to Bamako ha ɗeɗo hen a gueɗe kala gasa kabruji men mana wena toon to Burkina Faso Ghana Algérie ha fayma toon to Cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo dental jiɗɗo kawral pulago Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement Maître Adama Baldé ko docteur hakkillaji Maître Adama Baldé ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo longal moƴƴuɗo ƴewgal Maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo tinno yo dutto e fina tawa mumen nanto ha tiiɗa e ganni mumen Maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno ƴeewa sone feewi naata so tawi moƴƴani woppa Maître Adama Baldé ene wiya ñawdade ɓuuri safrade Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi ronkuɓe hebde kayitaji jokkodire Maître Adama Baldé joni haaju ma humto hano hannirta ni Maître Adama Baldé dendagal caɗele dendagal rafiji neɗɗo wawi wondude ha tengti noon to banggue hakkille noon woni tigui ñawde to banggue hakkille nde wonno neɗɗo so hakkille sellani ala foof ko wawi ñawdade goɗɗuma sella ko ɗum saabi Maître Adama Baldé o safrata ko hakkillaji yimɓe ha hakkillaji cella ha ɓerɗe ndeeƴa nde o fuɗɗo safrude ko heddi ko kala Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali so tawi ari ha yettima ɗon a waɗi 33 976 12 00 ko niveau ji bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi tati jeeɗiɗi jeetati tati ko numéro ji makko WhatsApp ko numéro ji makko portable o ma hemmo hano hannirta ni Maître Adama Baldé so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jinganen Fuladu ma yi to nate ɓosooje golle payidunɗe no feewi ɗe o gollata Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi Maître Adama Baldé ene wiya en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mo bare sappo e goo siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he
ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ton to lowre mon YouTube ha mbawon larde natti mon ɓosoje ko musidɗo men a Seydou Abouba kabruji mon coftal ɓalli kabruji Weltare TV ma en kettuɗuma kala kikiɗe ko hiiri ko kala e sawtuwol musidɗo men Oumar Dembel Diallo kam e Amadou Ba kamɓe gowno waɗanden kabruji coftal ɓalli kono ɗo henna CAN 2022 puɗɗitiɗo ton to Cameroun ma en ketto résultat ji mon ha laaɓa ha wiye ceerno jiɗirɗon ni jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe onon hettiyankoɓe ko jayde moɗon ɗo gonɗon kala ɓen radio ji fawoɓe e nokkuji kala beele ɓuren ɓattodirde kala ko kewi e guure mon e nokkuji mon kala ɗo mbawi jokkodirde jayde Weltare TV beele kadi wawa yaltinde ha yimɓe kala ɓuura wawde humpitade nde tawno humpitade ɓuuri humpede jayde Weltare TV ne ɓuuri ɓattade men enen kala ha mbawen humpitade ko yahata e nder a windere nde kala kabruji men leydi Sénégal ujunere e temedde jeegomo e nogas e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko temedde tato e capanɗe jeetato neɗɗo hen yimɓe sappo ko raɓaɓe taw kadi min modiri koye ɓen wondunoɓe oɗon ñawa hen jeeɗiɗo guitti ñawo ko caggal leydi Sénégal temedde tato e capanɗe jeeɗiɗo e goho ɓen ko raɓaɓe anda ko raɓɓe ɗumen yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men temedde ɗiɗo e tato neɗɗo keeɓi cellal mumen kene wona yimɓe jeegomo ne tampi no fewi koma ballite e fofando ko fate banggue trafic drogue fewnude drogue tiɗɗo no fewi drogue kadi ɓurɗo yawde hanɗinde ɓe noon mbiyama teɓ ɗum ko caggal nde dadiɓe mbaɗi mabɓe pittol guila tan nogas e jeetati décembre mayde ɗo hen doggile nden ɓe goni koye mairede toon to Médina caggal no nden ɓe naggama hen suka gorko goto biteɗo Baydi e nder suudu mum toon tawa bombonde gaz ne wonde buusi ko wiyete sondel kam e tisi goto mo ganduɗa kamɓe pewnata oɗon drogue ɓe mbawa yeeyde ɗum e jeereji ko taw kadi ganduɗa on drogue ene wawi pikkirede ma walla ni tayne nanna e kinema parkoɗa ha heeɓa nder ko ɓuuri yawde weñcidde haqqille neɗɗo gorko mo maaro mum walla mbiyen gorko mo siwo maaro mum rufno taw rufi koye terre kaɗa hen laana ngarɗuka hande lumbotoka e boli Dakar hakkude jamñaje faade e nder Dakar e hoore muɗum caggal noon wonno ko toon to kaggulaɗe mo Dakar toon wo iwno omo faati toon to kir toon to kir fati toon to kir Mbaye Fall toon o fatuno caggal noon nden wo joli e ngal ɗon ɓittodiral e wiidemo kanko oɗon suka gorko biyeteɗo Assane Faye wiidemo e ngal ɗon ɓittodiral ko ɗon siwo ɓocciti saami maaro ko rufi ko nden noon woni nde o jaggano caggal mum noon wo ɗaccitanoma kono ɗo saha o jaggama o ɓenninama hanki to parquet gam hollirde kala badɗe ɗeɗo henna gueɗe a tawi walla tayani kam oɗo saha ɗo foti rewnede lawol beele ɗeɗon gueɗe mbasa wattude nde tawno ko ngaalu kewgu a waɗa e oɗo henna a teera to Sénégal keddorɗen teskama wonande caggal CEDEAO nde jaggi kuule cattuɗe fawi ɗum e leydi Mali oɗo saha eɗen gandi Mali kañumne uddi keeri less kame keeri dow kala hono noonne kadi Sénégal kañumne uddi keeri mum dow e less kono teskama wonande ɓen tambiɓe ko fate banggue faggudu ndu hinde économie ɓe kolliti Sénégal ma faggudu mum yatir caggal no fotiri kala caggal teskede lawol Bamako Dakar eɗen gandi camion ngaji ñallata ko dogde mbalata ko dogde nde tawno teskede kaggulaɗe mo Bamako woni koto Dakar gam ko toon gueɗe kewɗe kewno iwrude ne gasa noon wonande faggunde Sénégal no fotiri kala ma yatiren caggal Air Sénégal kañumne yowi laaɗe mum ɗum noon ko gila hanki sappo nduɗo hen lewru ha ɗo eko jogori gasde kala gasuya e oɗon fanno no adra waɗede kala hitande ɓen ɓe Darussalam hikka yaltini kene fotta wonde temedde 310 millions ko préje franc CFA pawi ɗum ñalawma hanki sappo nduɗo hen lewru e jungo khalifa général mo Mourita ɗum noon kala hittande ɓe kewi rendinde koppreje jonɗe no fewi ɓe mbaɗanima hadiya wonande galle mo Serigne Touba ha tente khalifa lomtiɗo oɗon galle hikka noon ko temedde 3 millions hikka ko temedde 310 millions so tawi noon ko rawane hitande ujunaje nogas e goho wonno ko temedde 2 e nogas wonno ko temedde ɗiɗi e capan tati million teskama ɓeydade hikka ken wona capanɗe 8 million
woni ko ɓeydi hen so tawi ɓe ndendini on enveloppe ɓe mbaɗe wolis haɓe jettima yeeso ceernajo so ɓe dokki ɗum haɓe gayni ɓe guitta boîte de almeta ɓe pawa hen on boîte d'almete noon wonko firi ɗon wonko woni ɗon ko fimde tinde wonno gila tan ndin awdi awete e oɗon a fanno to kaggulaɗe mo Dakar ɓandu marin goto jeyaɗo toon to Espagne kam yiita ɗum noon teskede ɓandu makko majji yite o majji teska o yi o majji ko gila tan ɗiɗi nduɗo hen lewru ɗum noon o wonno koye awoyde caggal teskede iwdemo e bateau makko faade bateau goɗɗo yiddemo diwde ko ɗon naati ɗamɗon ndiyama sappo hanki ɓandu makko yiita ɗum ko caggal yoga e médiaji Espagne nde kolliti wonande ɗenɗo mabɓe goto ene majji e maaje leydi Sénégal ha joni to Sénégal keddoɗen crédit mutuel eɗen gandi ko boña mofto halis nelditteɗo halis kañumne ɓe kolliti so tawi tan woni caɗele mabɓe ɗe ñawdaka ɗo e janggo woni sappo e ɗiɗi ha sappo e tenduɗo hen lewru koɓe natanoɓe hofgo juuɗe noon ɓe erima jagorɗo finance nde wawata ittandeɓe on directeur baɗaɗɗo no goɗɗo waɗe par intérim haade maɓe dañde kamɓe koye mabɓe maɓe kooli sowona ɗum koɓe natanoɓe kala ke ene wiye hofgo juuɗe politique Pape Diop kam wonno maire wuro Dakar e laamu Abdoulaye Wade hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenaya ñalawma hanki o famɗini no feewi wonande Khalifa Babacar Sall o holliti duuɓi ɗi on waɗi e gardidi mairie Dakar kala ala ko golli haydara so wona ko gollino kankone hande ko dadiɗo gam ƴamde ndiɗon mairie ko wona ɗum ko teskede ha hande fitinaji ko fate banggue ɗiɗo henna sumgoji walla ko fate banggue oɗo henna campagne électorale locale teskede fitinaji mawɗi mbaɗi hanki toon to Mbour hakkunde yaadiɓe Benno kam e yeewi askan wi kono ne kadi ha toon to Dagana hakkunde yaadiɓe Oumar Sarr kam e woɗɓe kala ha ganduɗa waɗi hen yimɓe gañiɓe hen garten koye terre kaɗo henna laana jaaho kane arta e boli Dakar caggal ngol ɗon bolol nde itta galleji kewɗi lombita ɗon hewɓe hen noon mbaɗi batuji mumen jamma ñalawma toon to Thiaroye gam hollide laana ka so dogi ɓe keɓani galleji mabɓe ɓe beltaki tene kadi mawɗo leydi ndi dañino joɗodade won e mabɓe toon to Diamniadio won fodore wonnode ɗon kono ɓen lombiɓe hakkude mabɓe e mawɗo leydi ndi ala kala ko gayni haalisal kalɓe kemno kal ala no foti tene ɓe ñaami ha hande ɓe keɓani galleji kettoɗen koye sawtowol yimyanke ngana acca wele e ballal lay ana minen joom leyɗele en ɓe mo ganduɗa teero na dogata koye galleji amen minen amin gandina président Macky Sall so haala Allah min beltaki saabu ko haɗi min weltade ko gonga ni min tottanoma kalisal amen min joɓa kono komin joɓa ko mun fof no andi wawa darnude galle te ɗo sa yi ko woni ɗo ko hakkude mawɓe meɓe rewɓe e worɓe hay goto arani ɗo pour cahan addi min ɗo ko waytade wonde min keɓani komin poti hebde ko min keɓani parcelle aji amen min keɓani henne ko fotno ɓeydede hen ko min keɓani ko wonnoɓe luwas wonnoɓe galleji amen ɓe ɗum fof min keɓani so tawi teero dogui noon min keɓani emin gonde mette amin gonde musalla président Macky Sall ko an ardi yimɓeɓe foof an kadi wannoɓe recevoir to e Diamniadio minen amin caggal Allah amin caggal ɓeɗo ko lifti wonɓe caggal amen wonɓe yeeso amen ɓe amin caggal Allah e caggal mabɓe nden noon min jiiɗi ko balla min ko mawɓe meɓe gonɗo 3e âge ɓolo woni ɗo totta min galleji amen kala ko woni hakkude men totta min duwodiren Allah rokkuma jaam rokka amen jaam minen ɗum tan woni haaju amen so haala Allah noon min beltaki saabu ñande fof komin arɓe réunion min naweta sitto min donki yaade aɓe mbaɗa min hande janggo ɓawa janggo ɗum ɗon noon wona ɓuural e mawɓe hellifaɓe dañɓe hande duuɓi ɗi min dañi ɗi musalla ɓolo kala kalɗo wiyata ko ina waya saabu mette nden noon tawde ko galleji min poti tottede yomin totte galleji amen komin fotɓe yoɓede min poti yoɓede ko heddi e juuɗe mabɓe ko Tambacounda wuro wiyetengo Saare Gayo ne tawe e diwan mo Tamba ɓenne kadi erima mawɗo leydi ndi gam teskede caɗele mawɗe gonɗe toon Saare Gayo noon ne wuuri ɗon kene wona temedde jeeɗiɗo fittanduɓe kolliti ndiyam labɗam ala kono ne kadi kuura ɓe ngala so tawi kadi rewɓe mabɓe jibini hay dañde ko fate banggue état civil kayitaji mum foof ala ɓe tampi tampere ko Allah tan andi ɗum noon ɓe eri mawɗo leydi ndi so ala ko gasi koɓe jippotoɓe gam barde boli wonande ɓen halfinaɓe oɗon diwana
sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie kikiɗe hanki o hoorejo walla mien jagorɗo cellal ɓalli waɗi haalande mum gam hollidde wonande oɗo saaha ala ko jojje leydi ndi so wona haɓade oɗo henna boros ɓeydotoɗo layde no fewi caggal won e vidéo ngaji jaltunoɗi teskede borosoni ɓuuri layde e nder leydi ndi o holliti yoga e région ngaji leydi ndi kala teskama borosoni ɓuuri layde toon kono ɗo saaha ɓe jewtidi e goomu tambingo oɗon fanno kono kadi maɓe ɓeydu ndenka e kisal kam e ngaalu e doole kala ha oɗo hen rafi wawa yattirde caggal no fewi kono kadi moni kala ɗo woni kam woni daratoɗo hawɗo hen rafi wawa yattirde caggal ko wona ɗum ko kikiɗe hanki o holliti ujunnaje nayo e temedde jeegomo e capanɗe tato e jeegomo neɗɗo woni ƴewdade tawani jogui oɗo hen borosa ko temedde jeegomo e capanɗe jeegomo jeeɗi teskam ɗeɗo hen balɗe rafi on usti seeɗa to banggue holkisongo ko wona ɗum ko kene wona temedere e nogas e tato keeɓi cellal mumena yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumena kene foto wonde yimɓe nogas e jeeɗiɗo ne tampina fewi ko ma ballite e fofando horejo leydi Ghana kam woni gardiɗo oɗo sa catal CEDEAO ɓayde ko leydi makko batete o noddi mawɗo leydi Mauritanie ɗum ko ñalawma hanki o ɓe kaldi ko juuti no fewi gam famminde horejo leydi Mauritanie woni Cheikh Al Qazwani gam batu mabɓe ñande alet jawtuɗo hen no woni hecci hanki wonande gueɗe kewɗe ɓe jaltini ko fate banggue dartinde jokkodiral hakkude mabɓe e leydi Mali gam fammindemo kono kadi ɓe erima pelle kewɗe cate goɗɗe kala ɗenne kadi dilloje ko fate banggue développement kala nde mbawata walludeɓe haɓade wonande ardiɓe leydi Mali ha ardiɓe leydi Mali mbawa rokkirde laamu ngu wonande civil en kono kadi ɓe battidima haalde konguɗi mabɓe jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Ghana kam e goɗɗe kala jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie woni Ismaïla wulde Cheikh Ahmed jagorɗo oɗon o dañi joɗorade cukko kolaɗo kuuɓal taw kadi komo fedde gotago windere joɗaniɗo wonande fedde gotago windere joɗaniɗo ɗum to figde l'ouest ɓe dañi joɗorade ɗum ko ñalawma hanke woni Ahmed Saleh Al Nazifa ɓe dañi joɗade gam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti ko fate banggue jokkodiral hakkude laamu leydi Mauritanie kam e fedde gotago windere ha tenti gueɗe kewɗe ɓe ndendi ko fati e banggue golle kam e ɓamtare jencuɗi mum holɗo dari o saaha mo gondena to Nouadhibou waali mo dehla biteɗo Yahya wulde Cheikh Ahmed Vala rokkiri ñalawma hanke o temedde ɗiɗi ujunere taw ganduɗa ko ciwmorgal kame matériel uji jonɗi no fewi ɗum noon ko haɓade kala ke ene wiye oɗo hen boros taw rokkiri ɗum koye cuuɗi école aji gam fabade ɓen sukkaɓe hande ruttiɓe gila altina hanke o e ɗeɗon duuɗe taweteɗe e nder leydi Mauritanie ha tenti toon to Nouadhibou gollotoɓe taw ganduɗa koye gollotoɓe e nokkuji tourisme taw koye nokkuji privé kañumen jeeni koye men hôtelaji mumen motilaji men auberge aji mumen kala ballal ngal ɓe erino mawɗo leydi Mauritanie gam oɗo saaha teskede guiltan oɗo hen boros ari wonande ko fate wangi yankoɓe wangotoɓe ceene ɗaɗɗe ɗe Mauritanie waddotoɓe gueloɗi ne jaaha ne jeeɓoya wonande ceene pawtodirɗe ne usti no fewi iwoɓe e jokli windere kala kono kadi ɓe erima caggal nde ɗum ustide gueɗe mabɓe kewɗe oɗo saaha puɗɗima ustade guilay mahango ngo guilay gonka ka guilay diwan o kala no woniri ni ɗum noon mawɗori ndi fodino ma waɗi hen junggo mum ɓe beltima e ngal ɗon baɗɗala gollorgal Somaleka ko fate banggue kuɓɓama ɓe kolliti losko luggongo ɓe mbaɗi ko fate banggue guyka ɓen wujjuɓe carburant mabɓe ha tenti noon wonande ɓen dognoɓe camion ngaji taw ko citerne nawoji ko fate banggue ndelam kuɓɓam hakkude Mauritanie hakkude Nouakchott kame Nouadhibou ñalawma hande o kene wona nayo ɓen sofreɓe puɗɗima darade e yesso loskoɓe gam andede kaɗon guyka hono ka yaari sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali Assimi Goïta kam woni gardiɗo leydi Mali hanki discours makko e yesso télé leydi Mali o erima wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala nde moɓodiral timmugal ngal moɓodiral noon wonata ko ñande 14 nduɗo hen lewru woni aljuma paaɗo kamɓe kalde ɓe moɓodirta gam wonde yesso wonande
kuule cattude pawade e leydi Mali kono kadi haɗani gon erango eringo kanko Assimi Goïta mo udditi juuɗe makko ko fade banggue kaldigal hakkude leydi Mali kam e CEDEAO oɗo saha jagguɓe kuule cattude pawi e dow mabɓe ko wona tan ko fate banggue gueɗe katojinaɗe e nder leydi ndi woni hen aɗa saaha koko ɗaccitani natale ndi saabu ɗum so tawi uddama ene gasa muusa no fewi ha tenti ko fate banggue gueɗe safara kame matériel uji mum kala won e gueɗe goɗɗe kala ko wonani ɗum kam keeri dow e less kala ɗe guddi ha tiiɗi ko nonne kadi leydi Mali e hoore mum taw koye jagorɗo woni Abdoulaye woni jagorɗo mabɓe biteɗo Abdoulaye Maïga kañum ne holliti ɓe nodditi ambassadeur aji mabɓe kala taweteɓe leyɗele CEDEAO ɓe guddi keeri less kam e keeri dow kala kamɓene laamu leydi Mali ko wona ɗum ko Alpha Blondy yimyanke ngana kañum ne holliti ene gasa ɗeɗo kuule cattuɗe pawaɗe leydi Mali ko France woni less ngam yidde yoftade leydi Mali kanko holliti o yadani e ɗeɗon gueɗe hay seeɗa to leydi Mali keddorɗen ha joni wonande PDG gardiɗo bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou omo gonɗina walla omo wakkila ɓiɓɓe leydi makko kala oɗo saaha bowal laaɗi diwoje ngal leydi Mali ne udditi ene uddatini kala laaɗandi waw yitka arde ɗon so wona tan taw koɗen leyɗele taweteɗe e CEDEAO ko wona ɗum ko kala oɗo saaha bowal ngal ene jokki gollude ne golliranno jamma e ñalawma ni hen to Mali keddorɗen comité scientifique taw ko tambiɓe ko fate banggue cellal ɓalliɓe erima laamu transition oɗo saaha nde wattata haqqillaji mum no fewi ko fate banggue COVID-19 o ne tampini ɓiɓɓe leydi Mali naɓe ɓe kolliti tan guila ndeɗo hen hitande hesere daari Mali winditima 2,930 neɗɗo taweteɗe mum coronavirus ken wona 5,9 neɗɗo o saaha ne leeli e cuuɗi safara yimɓe 12 mbasi en pittali men ɗum ko hakkude Kaya e Kulikoro kame Ségou ha fayma to mofti Tombouctou ha fayma to Tombouctou kame men Kidal men ka ha fayma toon to Bamako ɗiɗo nokkuji ɓuuri raɓede e nder leydi Mali kala sellu Delen Diallo konnguli makko kankone wo arti ko fate banggue gueɗe cattuɗe pawaɗe e nder leydi Mali wo holliti gueɗe ɗe ne catti no fewi kono noon oɗo saaha yimɓeɓe ne poti kañumenne hormade ha tenti noon ɓen koninkoɓe so tawi ɓe nderguiti laamu ɓe keeɓi poti ɗoftade koɓe kaali ko kono noon kadi laamuji keddiɗi ko wayno CEDEAO ne ene foti yurnitade ko foti wonde e ko fotani wonde kono kadi wo holliti omo dusodiri kanko sellu Delen Diallo e laamu leydi Mali to Mali keddana joni jafoɗon to leydi Mali keddana joni yadiɓe Soumaïla Boubey Maïga taweteɗo hande cuuɗiniɓɓi kamɓene ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ɗum ko caggal jonde mabɓe nde ɓe mbanno jeetati nduɗo hen lewru toon to Toumani Korobogo to ɓe mbanno jonde mabɓe taw kadi ganduɗa koye gardegol Abdourahmani Korera ɓe kolliti e yaadi mabɓe kala ɓe kolliti neɗɗo mabɓe wona celluɗo ten to woni ɗo so tawi tan wonko hefti ɗum ko laamu ngu tigui waɗi ɗum yiddeɓe ko kanko on Soumaïla Boubey Maïga tumaɗo dirtini ngaluji taweteɗe cuuɗi nimɓi nde yaltinte wawa safroyade caggal hujjiyanko mum kame safro mum kala kolliti oɗo saaha omo tampi no fewi to ñorude Sahela heblo mango waɗama toon taw waɗi ɗum ko papi waɗi ɗum ko cetal gotal taw ko jarliti ngala ngam heblude rewɓe PAP sako taw kadi ngal ɗon cetal ko heblude rewɓe ken wona capantato ko fawi debbo heblede ha natta wawde joɗade wawa tigui dillude e golle no fotiri kala kene foto wonde rewɓe capantato ko fawi keblama toon taw koye pewnugol cabune gon hebla noon go gasi ko ñande jeenayyi nduɗo ene lewru woni ñalawma hecci hanke o sen wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry inde makko oɗo hen suka debbo o wiyete ko Fatou Gniloy Diallo inde makko tigui rigui Fatou Gniloy Diallo ɗum ko inde makko e nder réseaux sociaux so tawi noon ko inde makko tigui rigui ko Binta Diallo o wiyama teb wimo teb ko tribunal mo désigne ɓe nanguimo ɗum ko caggal e nder réseaux sociaux ha tenti hello Facebook nde waɗi vidéo makko on vidéo mo haala hen konnguɗi caltiɗi no fewi wonde wiidemo kala neɗɗo mawɗo taweteɗo e Guinée o leldima e mum ko wona ɗum ko sellu Delen Diallo waɗimo viol e nder bureau muɗum ɗin konnguɗi noon gona konnguɗi ɗacceteɗi ɓuuɓa ko konnguɗi puɗɗi wulnede ha wiye jaw o wiyama teb o saaha mo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe tribunal mo désigne gam fadde ñawore makko haali ko
caggal tawede ko fenande bonde no feewi campagne ko fate banggue vaccination taw ko haɓade boros coronavirus guine fuɗɗima guila hecci hanki taw ko vaccine de sukaɓe yaroɓe duuɓi 12 ha duuɓi 17 no wiiri wonande kolnel Doumbouya haɓade oɗo hen boros iwa tan ko lesa ha faya dow nde tawno école aji ɗi so tawi tan boros o naati hen kala suka keɓɗo ɗum nawtata ko ha galle mumen ɗum noon ko ɗon ɓe puɗɗoto haɓorade ɗum ɓe puɗɗi ɗum noon koto lycée mo Matam taweteɗo to Conakry colonel Doumbouya fiɓani uddude keeri mum taw uddani keeri mum to leydi Mali oɗo saha erima hanki wonande keeri makko kala dow e less kala mi udditini wonande kala leydi sehilaɓe leydi Guinée kanko suwato nottade CEDEAO no yirini to Côte d'Ivoire caggal wonande battu hecciyanki kikiɗe toon to Akara lamorgo leydi Ghana kamɓe laamu Côte d'Ivoire ɓe ƴetti pellital ndiwowa ka leydi Côte d'Ivoire hanki sappo ndu lewru dartini kala ken wiye laaɗe mum faade toon to leydi Mali dartini laaɗe mum fa toon to leydi Mali laamu leydi Côte d'Ivoire ne ɓeyda nden kay kisal e ɓesguji mum gam teskede kerol hakkude mabɓe Burkina Faso ne heewi janguji no feewi ɓe dañi winditade kene wona ujunnaje tatto suka admi taw ko testaɓe en mbawi wonde koninkoɓe ɓe noon puɗɗoto heblo e golle mumen ko ñande 15 nduɗo henna lewru gam oɗo saaha daranade gendi mumen to Côte d'Ivoire ko muusi waɗi toon taw koye wuuro wiyetego San Pedro legal biyetegal Diagboye ko toon cum musɗo waɗi sanga 1h jamma on cum noon jeeyi sababu ha yimɓe jeenayo jeeyaɓe e nder galle goto mbasen fitta num debbo goto ne wonde suka mum joyo kamɓe sukaɓe tatto woɗɓe ɓen arnoɓe wonduɓe e makko kamɓe kala ɓe mbasi hena pittal men mbiyatan yimɓe ɓe nden to jeygue guilay kuura ha e cuurayi ha e buusi woni sondela ha e gueɗe bateɗe noon kala nde neɗɗo rentoro no fewi a tenti so tawi kuurama ene yaltiɗe e kala saaha peetede jomum wawata rentade no fewi toggana ko ɗen caɗele kadi kañumen mbaɗi toon yimɓe jeegomo jeeyaɓe galle goto kañumen mbasi pittal men ɗum noon koye accident auto goto ɓe giwno ko yangue debbo goto infirmier wonde joom galle mum kamɓe suka mum ɗiɗo e sehila mum ɗiɗo woɗɓe kamɓe kala ɓe gonno koye auto ɓe giwi wonande yangue kanko debbo mayɗo e joom galle mum suka mum ɗiɗo miñi ko debbo waɗanno yangue toon ɓe giwno nde ɓe kotane auto mabɓe noon acci lawol ɓe naate weedu kamɓe kala toon ɓe mbasi pittali mabɓe Burkina Faso kañumne ɗoftima ko CEDEAO wi ko yowi laana mum ndiwawo caggal leydi Côte d'Ivoire Sénégal kamɓene ɓe jowi laaɗe mabɓe diwoje faade toon to leydi Mali Algérie teskama hitande hesere ari kono kadi cogguji kesi ɓeydiɗi gaari e nder leydi ndi gam teskede guura ne muusi no feewi kono kadi laamu ngu oɗo saaha dadima gam habde ɓen commerçant ɓe kono commerçant ji ɗi kañumenne oɗo saaha koko daadi gam ɓeydude gam teskade ɓe wonande gueɗe ɗe garoje ɗe kala ko gueɗe ceerɗe no feewi ko wayno kosam mburu nonne kadi pomme de terre tomate volaille woni guertoɗe ha tenti kadi ko fate banggue tas taw ko café oɗo saaha ko 3 ha fenma 4 dinara woni ko jarat so tawi noon ko baguette mburu to wonno 10 yeehi joni ha 15 dinara gam tesket ɗe gueɗe kala ko ɓurtuɗe ko wona ɗum ko Algérie oɗo saaha erima Samuel Eto'o nde wawata laɓɓitandeɓe no fewi ñande jeenayyi nduɗo henna lewru kikiɗe sanga 22h journaliste ji tati taw ko ɓen jeeyaɓe toon to Algérie taweteɓe toon to Douala yaltunoɓe jamma ene pormina seeɗa sara hôtel mumen ko ɗon kawre fedde bandiji joguitiɓe laaɓe jane mabɓe dañi ganje mabɓe hunde noon keftaniɓe won e gueɗe kono kam ala e mabɓe kala basɗo hen fitta num ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi ko fate banggue coftal ɓalli ma on kettoyo kabruji moon ko ɓooyata ɗo tan e futuro ma on ketto kabruji moon coftal ɓalli ɗo ha gueeƴe ni ma on ketto kabruji moon coftal ɓalli taw koye sawtowol Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kekiɗe hande o ɗo yesso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena